jam gen waali fini wiyete men ñande Njeslaare nogas go Siilo ujunɗiɗi nogas e jeegom ina hawri ɗiɗi yaawa ujunere temen nayi capannayi jeeɗiɗi fergo ɗoftal teŋella ñaagima ɗoftal o gayni soñde ko ina abbo e jonte ɗiɗi bojel e sehilaɓe mumne gayni gerngode cammeje ɗe njoori ɗe puɗɗima sammade teŋella ñaagi giƴiraɓe mum dawol lappere ɓe jaaɓi ɓe peƴƴi lappirɗe maɓɓe ɓe perteɗe ɓe ɓolti baaji ɗi ɓe keefiɗe haa ɗe ɗaati nden ɓe ndawi ɓe gadori ko jowre ɓurde mawnude nde ɓe catinde eɓe lappa eɓe jima eɓe ngulla nde wonata waktu tawde ɗiggi ɓe njaɓani wonde rewɓe kocci lehe kore e ñorɗe ngoni e ƴarade hendu wutti ndu weɗi ñaande gawri jowi sukaaɓe ɓoftindi loowindi e sakuji hade bottaje deftede tawi teŋella e giƴiraɓe mum lappi gergal ngal ha laaɓi ɓe beddi lappirɗe maɓɓe ɓe mbaɗi jowre wotere teŋella wi ngare jehen cangol lotoyɗen ko toon ɓe goni eɓe lumbo eɓe ɓumna ɓalli maɓɓe ha noddowo tawiɓe toon ko kamɓe pada bottari Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob yo jam ñallu ñallen e nder hen funti ullundu meeɗi ina arti makka gila foftaki noddi batu nulani dendangal doombi faltaki ndu wi onon tan nangi gila gartumin mi waajaki ngare min fuɗɗo haalde ko jiinomi gila mi wangaki doombi mbaɗi batu hay wotro e majji heddaki ɗi ketti nulal ullundu o alhaji mo hoolnaki mo woni kala namda miijo mum gila ummaki kewɗe majji mbi jehen ndu ullundu kam hulɓinaki mawɗo doombi wi banda men ɓuri farwude fof komo reenaki ullundu ina haayimi o gaño men hanki mo suuɗaki guuɗo e tew men barowo en tawi yurmaki sabu yiide ɗum makka hande wayloro en ɗum nannaki so on jaɓi haalam mbaɗen gasɗe tawi en peññinaki haa to batirde to kettoroɗen noppi ngam mi miijaki o batu fusde ɗum taw jikku ullundu ruttaki so ɗum waɗi tawi eɗen naata e gasɗe men en kalkaki doombi pecciɗi jaɓi ɗi hay jaabade mo jaabaki jabɗi ɗi ndewe gasɗe ha paandi njuwi koye jettaki keddiɗi ɗi ñaanti cormiti ngare keewal jeertaki ullundu so yeehi ha makka ndun ullundu kay hulɓinaki alaji ullundu fuɗɗi waaju hay goto ndu bismaki ndu wi min mi yehino ha makka ala fof tomi wangaki mi yi anduɓe hewɓe ala e maɓɓe momi hettaki gande ɗe fof nene hooram hay batte majje heddaki mi tawi Allah añi tan ko luttowo onon doombi so on duttaki ka nguura ɗi comci ɗe kaake ɗe bonnoton on paltaki
galleji janani ɗi gasaton wallahi so on yafnaki jeyge bonge ina faɗi on non Allah wi on jurminaki mawɗo dombi wi eyyi min nani kono min jaata min jaabaki luttoɓe noon ina keewi mate Allah ma o kam o teskaki ɓe yaroɓe kosemeje janane ha laaɓa tawi ñaagaki ndifto liɗi e tew ƴakka tawi hay goto mbaynaki ulundu diwi wimi sikkanno ma on ketto tawi on contaki mi bonnata waajam ha joni kon hefereɓe ɓe mbaylaki dooɓi garnoɗi e gasde mumen naatti hay woduru heddaki keddiɗi ɗi tata lardi hay wotru e majji jangtaki ni mbaɗen enen ɓaleɓe Afrique en jurnitaki kono tubak so joddima e men ɗum suuɗaki ƴewata tan kono ƴakiri en tawi hay batte heddaki doole ngiwi funti heddi funti mo heeraki on funti rewi en hande ha gonɗen jiyaɓe ɓe cootaki kala ko eɗen mbaɗa hasina moƴƴi so en mbaynitaki bonnite tubak tan jogui konngol ngol firtaki so bongol so moƴƴol hen ndewaten en duttaki ƴeew mamiraɓe men hankiɗanninaɓe ha Amérique ɓe jaajtaki doole mumen pewnira leyɗele janane ha ɓamti en ɓamtaki ngaluji cawaɗi ne guitta e wofde leydi men en kattaki kanŋe kaaƴe jamɗe ɓaleje daneje ɗe mbaylaki feccere leyɗele men woni nde uure bonde nde muɓɓaki kon ketton laamuji looɗiɗi ɓamtaki Afrique bange worgo leñam leñagol ngu suuɗaki Nelson Mandela duuɓi 27 ina sottaki ƴeewe Steve Biko e ɓe yanɓe Soweto en beltaki ciftini en Samori Touré Aline Sitoyi Baydi Kacce keddaki Amadou Bamba Labdior Diop Amadou Ségu Nditta dartaki Patrice Lumumba Amilcar Cabral e Kone Karma ma e hoore tukkaki urɓugol dendingol lamɓe men woni ɗi wargoji ɗi nartaki ɓe mayɓe ha jetti Thomas Sankara nde hoodere nde wirnaki sirtinde saami sabu haalde dow goonga tawi ñuumbaki saabi ɗum tan ko tubak o funtiyanke bonɗo mo suuɗaki banda men paamen ko en doombi ɗum ne doombi ɗi ndentaki tubak ko ullundu kala ko haali wona goonga o waylaki o juɗino hanke kiiɓal tewmen o ƴakki hay batte heddaki hande e funti omono sila en nder tawi hay goto men jertaki Amadou Abdoul Seck fetere jeyngol